jo kollo dane jo terde dane jo bernde mana doide de Allah ko bi saidu jam hire mon bandirabe teddube musibe yebiyankobe Dakar TV misalmeni mon goto kala inde mum taw kadi no wondi yettode mon bismillah mon e kabruji Dakar jewtidi e kabruji mon Dakar hitande gudnaaji di e nogas nayi gadruden kabruji di hande wadi balde jeegom gila ne Dakar o joda no adurini e kala subaka tiagal de salatu o jula so wajifa o jofi ko banda saxraaji dine sax el hadji mohammed said rewata hen tiagal mum serebebe hakkebo yetta ko ngudi mum mem gam siftinde julbebe e dine o hande o ko cierno sheikh baro yetti kongol wasi ma yimbebe kono kadi arti e fayde bandeo ketto don cierno sheikh Allah tabaaraka wa ta'ala kadi ngam ko wadano ko wadi gayni wa hali ender deftere makko he inna hadaynahu as-sabila min peewni bi adama o ilaawul holdum tariqul huda du woni l'islam o kanko non ko heddi ko ko e juude makko woni tiagal muuyo am e huddiro am imma shakiran wa imma kafuran imma o tinno o ƴeewa ko jamirmomi ko e ko nulmi nelaaɓe faada e makko ko e ko jippinmi deftere am faada e makko ko o gonɗina ɗum o yettirami ɗum o gonɗinirta o yettirtami noon ko gollude jamirooje ɗe jamirmomi e nder deftere he e ñeemtinde nelaaɗo am o sallallahu alayhi wa sallam ɗum ko laawol ko ngoolu yottoto kam wa imma kafuran yo Allah dandu walla o suɓono hoore makko laawol belaaɗe woni laawol seytaane e laawol iblisa o abboo belaaɗe makko ɗeen belaaɗe tawa ko ɗeen o waɗi hakkunde makko e am ɗum noon so waɗi yo Allah dandu aaya goɗɗo o ene wi fa amma man tara wa athara alhayata adduniya fa inna aljahima hiya almawa so tawi noon o bewi o ƴeftiɗi ɗam ɗo gurdam aduna o ɓurni ɗam e gurdam lahara ɗam ganduɗa ko ɗan woni battane o abbima belaɗe makko somi yafakimo fa inna aljahima hiya almawa ko jayde de woni jande makko woni tafarde makko ɗum yo Allah dandu hen jurɗo non tigi wonno ko cierno sheikh baro e yamirore cierno gaga dewal Allah ngal to Dakar yimɓeɓe yeyoɓe kursaji e alluje ha e defte e gueɗe baɗi noon ko nandi hen eɓe nawdi hen ɓe kolliti jeygu ngu ala hen foof ko bonnani ɓe walla ko haljini julum maɓɓe ngu hokkono kadi ɓe kolliti eɓe jitto hen hoore maɓɓe no fewi Djiby Dia reportage e o saaha mo gonɗen ɗo yete Dakar mo Madina Gounas julɓeɓe ene gummo e nokkuji kala gaga dewal Allah ngal woɗɓe hen noon so gaari ina gaddora marchandise uji mumen oɗo gorkajo mo tawɗen ene daari e tabal muɗum ko jeeyowo def e wiide makko ko garanno Dakar tan haysino ni wona jeygu ngu eyyi min garɗo ye defte sakitanno min garɗo min noon yeygol defte tan addani min ɗo saabu hayso wona jeygu ngu komin arannoɓe Dakar tan e neɗɗo noon sene yahato aranno addude defte bonnanɗum jeygu noon ko mawɗum alhamdulillah ene yaaha seeɗa seeɗa saaha kon ɓuurano ɓuuri yaade ɓuurano e hisbu safi en e alluje ɗe e cejaade ɗe yimɓe ɓuura soode defte kam ko sa cakkatiɗo woni aljuma e samedi e dimanche o ɗon defte ɗe ɓuura waade yaade sa ɓinnimo seeɗa won goɗɗo mo tawɗen ina hofi ina nasa kurusaji muɗum o on noon nena fammin en no kurusaji mbaadi ko hono noonne kadi o artani en e holno ɓe keɓirta ɗin ɗon kurusaji kurusaji ɗi min coodat baklinaji e lawɓe he pari min nasa min jeyata eyi ne waɗi jalambaan ne waɗi bakilinaaji boɗeeji ne waɗi daneeji eyi façon ŋaaji waɗi sa kam wonno ko fuurankooɓe ɓen ɓuri waawde soode ko jalambaanuji keddiɗi ne soode kono ko jalambaanuji ɓuri waawde dogde jalambaanuji jooni kam ene seeri seeɗa nden kam ko temedde jeegom jaratno kono jooni ko temedde jeeɗiɗi oɗo gorkaajo mo tawɗen ene jooɗi leskiiɗo caali ene takkiimo cettoowo alluji omo artana en e holno ɓe jeeyirta ɗen ɗon alluji ne waɗi yeeroɓe noon par da data yo
kono minen ka en gros te kadi ina wadi yillotobe ni kono minen do de min joji do ko fo kala ko min dañata do ko do tawata amen ko min donki kadi ko do tawata amen at fani kala ko min dañata ko do tawata amen kala ko min donki do tawata amen ina wadi non won hen non na ngara cehata fejjata ha fewatan njodo fadu julabe won non kala ko jidan wadi commerce no wadi commerce aji mu e ina wadi ummotobe ton ngardo to amen to bom taw ko kanyumen ngari ko sodde gaga dewal allangal do e dakar bo madina gounas din don commerce aji garoji hani e fitran gollen ene ngadoro hunde ngam dabbude ko nawti e besnguji mumen jibi jien dakar ko dewal allah timbongal ko worbe tan woni ko nodda e lunde aliyan korde hakadi ko ben worbe woni ko defanta ko e mumen gila e kastari hirande ha e botari kono kadi ko kambe on golata kala ko habiti to bangi defirdi di reporter men Hamadi Ali Diallo yillino ma goti din no kuji definirdi wala defterdi kettoden holko yewtidi mabbe dumen ko kongudi babirabe be min tawi be timi banaji ngam kay e jogore ndefri dakaji mabbe ko ha nyande dum saki Mamadou Ndiaye kajube Aliou Ramadan be bi dumen non ina yadi e yarlitare alhamdulillah rabbil alamin min ngondo e katane kono won adinobe wonde hen gila ko min cukolon amin takko e mabbe tan gonko ka ko yidde wallude julbe wombe dobe no be ngoniri e nokkuji he pour mbaaw rewde Allah kono kam golle de kam wona golle bebde wona golle bebde ko yidde tan wallude julbe ha non dewiri Allah andi kam so rendo rendi tan il faut dañ hatantebe wawbe darade wallude julbe be de dum woni wadi min do e katane ina wonanno worbe be ngodja eske mabbe mbaw defte surtout ko faati e bana ngannuno dum ko gede rewbe kono non e barke cerno e anniyaji makko e yidande mo dentangal ko yidanibe ko hakkunde mumen e Allah dum ko kanko andi faandare makko ton en ganda dum enen alhamdulillah rabbil alamin yimbe be puddi dum tan ji ina wawi wonde wonno ko Allah meho wonno kattano ko Allah jeyi kanko wawnata o wadi woni ko dum kontina o e der Dakar Madina Gounas rewbe be nabanaani hay seeda o worbe be e ko faati e bangi defu nde wonno goto kala e mabbe ina timi kala ramum ina wada ko rewbe bada ko e galleji ko ardi fo maare duulni gam ko jogaade nokku mun mo ngannoda pewna nokku ha feewa njogoda maaruma njogoda duulni ma njogoda baruma yaata e laabal labbina ha laaba on saanon jaba ledde mara ngadda kuba jeenge ma pawa hen barma ka ha ko wula yefta diwlil ma pawa e mbada e der barma hen ha ganda diwlil kam ben foti yaadude e ko watte hen ko on saaf so tay ko tew ma jogida ngadda lota ha laaba madda hen basalle ma de gede ma godde podde yaadude fofo taala dum enna munida kadi ha jettata ngadda dum lo wawi fasde no jigirdani mba watu ngal kadi cagguma goddo so mbedde famaro e tew ina webi wadde so min tali nebam min taja tew min lawja ha laaba so nebam wuli min bada hen basalle min goppa ha fera maro ko yoda yonte wayno ko wada tamate ni aywa jimbo kadi min kutoraaki dum no feewi aywa lamdam kadi burtani wonno yimbe tasiongaaji di ina kewi tampinde dumen bal bom worbe be ina mbiya maro defete ko ga ko buri welde nyamde e defete ko wuro hande ko dumen do be defi botari kono de hirande do tolni do ko dumen do be caggini hirande ko lacciri en do woni ko ganden hen lacciri non yaadal ko mbiya ko sim ko sa ami mbada sim bado tamate sa kadi mbada sim ala tamate e dum woni ko himbe wuro hatu jende kadi buri webde gollude kadi min mbadi programme hirande ko lacciri lacciri ndi kadi ko lacciri tew ko mbiyeten sim ko wobbe mbiya dum talale dum na addi kongol wolof ko dum min defi hande ko faati lacciri ndi non yerogol mayri yogay mabbe pewna toggure mabbe hade mabbe ard kono wodi be ganduda be gaddat e rewbe gaccabe tonto madina ko ben kay gonata e fumde lacciri ndi nyande kala be jaha be gadduya ko be kutorta ko Hamadou Ali Diallo so be defti be nodduma kirtodon de tawno ko lacciri e sim worbe dakabe gonno e defande arbe e ndedo lulde alliyankore
kuyno tolno e wujunaaji tatto neddo balli mum en yewama ko wete safara mabbe wini ko docteur Omar Sané Koufdo district sanitaire bo velingara kono kadi ko kanyum ardi safrobe do e Dakar o be badino hande nyaloma yewtinagol bilan wadde tongode e do balde nay de be kibi gollaade e der Dakar o e wide docteur o ala hen fof idi don rafiji bitindi ha ko ino haljina akono kadi wodo tuma cadele fof ciwaka teskede taw docteur Omar Sané kettoden ciagal de be badi kuccodirale jandiankobe e ligge he non ha o alhamdulillah mi baro yide parce que ligge de yahi lawol ligge e non e mi batta e mi kawru kala e cadele seda en kala cadele non bur e hewde de be gaddani be kebani de solution. Donc affaire consultation jidi mi mbawi de hen gluy tato neddo donc et pour mbade am jogi be nawnaaje bitinde seeda be ha nabeeru hopital goddo dun ko kay en jeego rek wobbe naba Tamba wobbe naba Kolda dawda ko nyawje be pourta heyide hen di ko tampere wala musu hole wala dedu redu ndogoru wala ke doyru parce que doyru ko poussière o donc depuis mais ana nyawji kulbinidi ko nyawji ngarode e o niveau bi mbira surveillance ko hay nyaw kulbinido mi jian tawon hay nyaw kulbinido mi nembar non contrôle men bada surveillance men dara be sigi he men dara kala frontier ji he mais pour le moment hay nyaw kulbinido mi jian charele de ko wonno hen charele seeda ko lekkele de wonno hen panoki mais nak région directeur o okiri hen minen kala district wadi hen CDG kala au niveau de Madina Gouna CDG di kan kala mbadi hen juude moyen donc un problème pour le moment minen mbadi mo régler hinde non minen nyaagi quand même autorité jamen di ko Dakar ngaro ta lekkele de buri no hewde ta vraiment mi kawrane de do problème ji et ensuite wodi personnel mi kemno hen tiadele wonno unité mobile on gandi unité mobile ko wata fonctionner ko spécialiste donc be garno be ha be porhari non non kala directeur régional o wadi larisi addi personnel to hôpital régional minen kala do niveau district do min daari hodi me waato addude do centre santé do kala médecin o kan kala dari hen ba même din unité je wadi fonctionner normalement donc Dakar halano affaire pour condition je parce que ko minen ko nawnaabe be jogoro ron be halni on do nawnaaje buroje hewde be wodi nyakere diamde ta jobbe galandiam et comme ko ben ko ben ari han il faut ko mbaraabe dula ta pour be mbawa gardude ndiyam moyenda mais sa wadi be basa ko ndiyam be jogiro da ko beeda yaade donc be bada déshydrateur beede won ma do mi lamnino climatiseur ji nak mi kebi climatiseur goto mais do yonani en pi ngane bay bas ana basi goto pi ngonde do bas yo ko dula mun donc bas yo fonno hebde climatiseur ma do mi lamnino ko 5 climatiseur mais nak ana be hoode pala ka men okude mais ko alano parce que min dari ma minen pimin dari dental Dakar kaka dari ma hen donc minen ka minen jarabe minen non nyaagi ka Dakar ngaro ta dum piu e regla e temps natal men handi toddi ko won jiado Allah o golando l'islam o golleni almudagal mum kono kadi wadi gede mum pop e golandi Madina Gounas kono kadi ha tinti e Dakar o on woni Cherno Abdulaziz Cherno radiyallahu ta'ala anhu natal gal sifidum ko da ha musaba koli o latinodo paddal ina falo kala ko ina tilbina yadungal dental derinodi e kala ko ina jellite gal ha timma jalda dum ko wonno fandare cierno makko jinnado makko hono cierno alhaji mohammedu seydou ba ha yitti khalifa hande o cierno abdul aziz ba fini aduna fenji koy fuddore de lunde aliyan kore Dakar e hitan ñire temede jeenay chapandine didi gelo la pi ko cinnirado de hunde sabu makko daradade de lunde darde latunde sanni famama law o do jiyado alla ko mo windere ne haluti halamum sabu wonde mun neddo yimbe kilido jokkundire naftoje nafore de wona hiride ciagal jangde usupidori ko golleji kiddi ciatu no feewi cierno abdul ko neddo kirannodo dental gal jibnodo Madina Gounas no feewi jidannodo dum kala ko ina bamta o andiramo den darbe gele ngurdam cierno mawdo ala hay hunde de o faltino te ko jillitori nokko o wardinomo do gese ko den karallagal timungal to sengurimru seeda e nokku he kala damal gal puggunuda a tawat mo ton ndiyam cellal laabi jangde kura.
tenki e o daka mo darnde makko e mum lattunde seta golle dental ngal to sengu hajju ina latti sanne te ko yimrore cerno wonno wallude ben yidobe o do de farilla hajju o no timmini golle mum en ko alday cedele dum gilande fuddi ko yeso tan ha hande o be ngoni timpitebe der golle hajju o golle cerno abdul ko limti limtinde limtotta ko di duubi makko chapandi jididi jididi o de do lidi he golle nimu islam golle jodde o jamay simbibbi tijani sanne gile jukkundire makko e lamuji haa gede godde ballitoji julbe ina teska cerno abdul aziz ba seta may mum darnile hono mum webani o nyallintanu o wallintanu o moy golle tan no gede gal dental pocuri ko almudu timmindu sardiji almudagal gile jinnaado makko haayti khalifa o on bo on dardano yitere mawnirado o jeggirno on tigi ko cerno makko cerno abdul aziz ba rutiji mum ko nyen sappo jeenay u hitali junnaaji de sappo jeenay to makka yimirore cerno jahmudu tijan ba o artira o wirna e der juma makko kam madina gunas ñene noga setati lewru u hitan ujunaji de sappo jeenay julim ko tanul cheikh tidiane yo yurmen allah won e cerno abdul aziz ba no tigi daha musaba golema jodi pewi ko natalma uddi hello men kabruji jiwtidi e dakka 2024 bandirabe njetti dendangal equipe technique walube en ha kabruji di njubbi ton to regie tawe ton tidiane li wondude mamadou tiam réalisation aladji bayel mbay wondude ibaba galle ba bandirabe teddube admen e kabruji ko jango so hawri e welede allah allah jaram on jaram jo kollo dane jo terde dane jo bernde manado ide de allah ko bi saidu.